محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد tigi en gari hande dawol gaskiarno tawi ko duskol gooje ko yettere Allah hay so wuro ngo yaltidani no feewi dawdaka no moƴƴi kono noon kam fodde ko dawi ko golli golle payodinde golle mawɗi golle kewɗe doole tawi ko Allah saabu eɗen ɗaminima en gasnu hakkude ɗo e 1 heure walla 2 heures fodde benuji dawi ga fodde benuji joyi dawi ɗo taw e taskiji moto dawi ɗo seeɗa kono noon ɓen kam dusani ni tawi ko Allah sa joni ko benuji ɗe gone rusde kono yimɓe kadi ina tinni hen no moƴƴi kam tawi ko Allah dendagal Madina Gounass naaɓe ko takki ko taari kadi mi salmini wonande ɓesgu Madina Gounass naaɓe foof kadi mi salmini wonande dawɓe ɗo hande ɓe eɓe kewani ɗo fof calminaw no fewi kadi hande ken fiɓɓidirnoɓe aadi guila alarba ñanden en dawino ɗo hoddirama dawgol sembano joni cansi programme e batti asaɗe hande o e hande kam alhamdulillah rabbil alamin no fewi kadi yimɓe kadi nottima no fewi hande kadi vraiment gollam kadi guilima gaari ɗo ha joni yimɓe kadi ko rusgol gooƴi yimɓe goni o saaha gasani sah kono ko heddi ko kadi hewani kadi vraiment kadi en ɓurtinna tan no fewi so hoddirama affaire o so gasiɗo hakkude 13 heures walla 14 heures so woni affaire wawi hejje après yimɓe ɓenna maajo ndendi ɗumen so woni kadi heƴata kadi yimɓe mbaɗa programme ha samedi garowo après yimɓe jaaha payro maajoto oɗo saaha hoɗum woni rusirede guesa ceerno bañgo o saaha ɗo ko benuji goni e rusirede eyyi benuji goni e rusirede o saaha ɗo ɗum heddide taxiji garani sartaji ha ko nande eyyi taskiji gaari kadi sartaji gaari kono o saaha kom ko benuji goni e rusirde eyyi taskiji vraiment gaari no fewi kono saaha ɗo ko benuji goni e rusirede peltal nasrullah dawrin dawratno kala arsa sel peltal nasrullah dawi no fewi hande kadi dawgol wonno ƴetti ɗum programme hande kadi mi nottima dawle kewal no fewi vraiment kadi wonno mbaɗɗo ɗum programme guila alarba ngol to mi kalde koye mi ƴetti programme momi kewno ƴettiɗo kadi min gardi e peewal kadi min gardi e kewal alamin Allah tan en jetti Allah ne ar mum dawgol to dawrama ni alhamdulillah bil alamin Allah e yo Allah hokka woni dawgol tan e barka Allah ne ar mum jetti Allah ne ar mum no fewi min kam dawgol jimi hen ko weltare mawde machallah kadi dawgol dama no fewi alhamdulillah beɗo taxi mo ɗi kono waɗannoɓe essence walla on mbaɗa koye ma kadi wela dawgo ko garati walla e moɗo min de to bangam alhamdulillah bil alamin ko min waɗani hooram essence convoi men o min mbaɗi essence kono min hooram mi waɗi délégation ɓeydumi essence mi waɗi programme ɓeydumi essence nde wonno mbiɗa andi somi heeɓi ga essence mi waɗa ko jimmi ko inchallah e dawole somi heɓani essence kadi inchallah kadi min watta ko jimmi ko e dawole so Allah jaaɓi ɗum tagi mbanmi essence guila o saaha mi oɗo woni DSM voyage inchallah a jokkat hande ko sey fof ɗo de mi yahata hande gandumi essence am fof waɗi faible fof inchallah mi jippo mi yanta e benuji he inchallah jarama inde to min e Moussa Ba inchallah salminama weltanama Allah waɗan en jaam holno min jiiri e golle ɗe minen wonɓe benuji ɓe wonandema weddotoɓe joguiɓe sakuji mumen e wonde waɓɓe juuɗe mumen no beddo no jiirimi tan ko yettude Allah e golle ɗe par ce que min dawi mi noddama dawama e dow noddade yimɓe notima gari dawol ngol gam gollude guesa ceerno eyyi ni min jiiri golle ɗe ni kay so ni continue ma Allah wonde moƴƴo en gasnat ɗum ɗo beele onon wonɓe benuji gomiyam ror waɗan mon gasoil walla onon mbaɗan koye moɗon gasoil ala min ni so woodi ɗum ɗon on ɗon groupe no woodi min mi anda so mi tinani ɗum eyyi minen ko minen mbaɗan koye amen gasoil men gari gam yidde dawde ɗo tan par ce que wiyede tan dawol Madina guesa ceerno ɗum tan ɗo weltini amen minen eyyi eyyi wallay ɗo jeeyami eyyi ɗo jeeyami ɗo e wuuro he min hay mawɓe am ɓe sa ko ɗo jeeya e nder wuuro he wona arɓe ɓen ko babiraɓe munen gari eyyi oɗo saaha to nawton gooƴe ɗe beele toon nokku o ina yaaji beele kadi no bil puuso gooƴi ya dow on nan toon walla heɓaki walla wonɓe toon ina mballa mon jippinde no somin jeeyi toon oto o imminat keeso rek gooƴe ɗe min cakka leɗɗe less o waɗa arriére dow leɗɗe he après wawa buɓɓade no muusi gooƴe ɗe mbawa yaade kono noon min goni e gollirde toon et puis toon affaire no gooƴe ɗe kam ne wonde Allah wonde moƴƴo ne wawi ɗe keƴa toon kono ɗum ɗo no faadi seeɗa so oɗo naati il faut o yalta après on an oto goɗɗo nde mbawa nadde keƴa toon alhamdulillah en dañi ɗo fodde benuji joyyi e kadi yimɓeɓe puɗɗima arde e golle ɗe ne jaaha no moƴƴi eɗen jorti so Allah jaaɓi ma Allah newnu gooƴi ɗi kam ari ha gasa e heddo maaje o inchallahu taala
tigi ceerno beele goomi yamirore hannde ko fecci nde tawno guerte to en jii guerte ɗe ne naatti nde kadi maajo o beele won yettiɓe ɗon hannde walla ala fof ko ɗo tan heeɓi dawde eyi won wonɓe to baŋnge guerte to baŋnge nannugol guerte ɗe to magasin heen eɗen nganndi guerte ɗe waɗano tan koye sakuji e riima heɓano nattinede e nder magasin heen hannde noon ko ɗum dawra on baŋnge ɓenne kadi ene heen inchallahu taala so tawi nde wonno altine garowo en jiiɗi kadi ko nannude gawri ndi e ɗum ne kadi ko altine jogori wonde so Allah jaaɓi woni makkari ndi so makkari ndi naati hankkadi heddoto tan ko maaje o inchallahu taala so tawi en jiiɗa noon so tawi gooƴi ɗi gasani hannde holde jokkirte beele ko ñalawma dimanche o jangate dawtete walla ko altine walla ko ala gooƴi ɗi eɗen jorti magas so Allah jaaɓi so ɗo e 1 heure eɗen jorti hay 2 heures eywa eɗen jorti ma Allah newnan en ɗum gas so Allah jaaɓi hankkadi heddanto en ko maaje o e maaje o ɗon wawi wattoyede dawol alarba ade hankkadi sokkerde woni koye fuɗɗade e saabu machine o foti arde ko alarba e ceerno Mouhamadou Saïdou mo Fass jogui machine mawɗo e koye machine ngaji ɗi ballitortoɗen e golle he e yantude eɗen jogui ɗo machine ngaji ɗiɗi goɗɗi e ɗinne kadi ko wona machine ngaji tati ɗin foof eɗen jogori wallodirde mabɓe e banggue golle maaje o tigi alarba putto calminima min juurimama wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh min calmitima on min juurima on ɗo e ɗo faaba alhamdulillahi rabbil alamina ko dawol dawanoɗo e caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam en dawi kadi no dawrannoɗen kadi beenuji ɗi gaari no moƴƴi alhamdulillahi rabbil alamina kadi yimɓeɓe kadi notitima ewa calmini on noon min juurima on Dakar Média foof min calmini ɗum kala ɗo julɗo wawi wonde kadi min calmini ɗum ɗo e guesa ceerno he eɗen mbiya tan yen tinno e golle ɗe no moƴƴi hankkadi koye timmode golle ɗe ko hunde noon sattude gollude ha heeɓa wuune o ko ɗon ɓuuri sattude saabu won hen cikkata rusgol ngol wona golle walla guila to maajoro ɗum fuɗɗi ɗum ala saago mbatten haqqille ala ko wona golle eywa kadi ma yimɓeɓe tinno tan yo Allah hokku en no tinnore ɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala yo Allah rokku en almudagal jaɓangal barke dawgol eɗen ñaagui Allah yo Allah naftor ɗum leñol Allah sallah sallam yo Allah waɗen julɓe waɗen tijaniyankoɓe ononne kadi wonɓe radio ngo e télé o emin beltani on kadi emin duwani on duwanade on kam mataw ko bak tan kono tawde mo ceerno wondi ceerno kadi yamirta ɗum waɗa on kam koye duwa o woni min mbiya on ɗan tinnoɗe no fewi ɓeydon tinnade kadi hoto gamane golle mon ɗe hoto gamane golle mon sababude yiide yimɓeɓe won hen no mbayni e ala saago noon neɗɗo kala ko dari eɗo dari ɗo neɗɗo so yiiɗi darade ɗo ronki darade ɗon tan yiɗata ko bonnidde Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada